Assalamu aleykum, on jaaraama. Wa aleykum salam, on jaaraama. Innde nden ko honno? Ko Alpha Omar. Alpha Omar. Honto e ka men Alpha Omar? E Foore. Foore. Honto e ka Foore on? Beyla, précisément, si. Awa haray si musidɓe men ɓe Beyla no e nder ga wonɓe nder yiwde ɓen, ɓe haray ɓe salminaama kala ka ɓe wontiri wo e hoore leydi ndin. E musidɗo, haray hannde meɗen ari, meɗen addori lowre, meɗen faala on jonde keri, men ndaara so waawa men tawde ka kili amen. Awa. Hiɗon tawti? E lala men etoto men tawtan. On etoto? Awa, e ɓaawo ɗo no ado honno téléphone arde, Android arde. Hari honno, ko honno annduɗaa, ko honno ɓe innta message e Pulaar? Message, ko wiyetee Pulaar haray ko winndugol naɓa. Kono ko men ko ɓe ɓurta gollirde ko lettre. Ah, lettre ko français kadi. Lettre ko français jeyaa. Ɓay noon min mi ɓuri innugol ko colonisation ɓuri dominde ko men haa ni hay mawɓe ɓen. Na ɓe fof gollirta ɗum maw. E haray ko fulawaaji ɓe ɓuri innugol ko winndugol e kaydiiri, nedda alfaajo ma nedda ceerno on. Ɓay haray ko mawɗo leydi ndi wona neddede on lettre ɗon, ma lamminaaɗo on ɗon. Waawi wonde alhajiijo, waawi wonde ceernoojo, waawi wonde alfaajo. Ko noon tigi woniri. Ɓe winndeno koye lettre koy, kono on lettre ɗon kadi, ɓay fayda sa ndaari tigi tigi lettre e message, fayda ko piihun gootu ngun senndu tun, ɓay jooni ko téléphone wona gollireede. Donc, non woni. Kono lettre on kadi no mari innde kadi e Pulaar. An hiɗa anndi, ma hiɗa maanditi. Ko honno lettre innetee e Pulaar? Honno lettre innetee e Pulaar? Non, mi mantaaki. Ko honno message innetee e Pulaar? Message ko innetee e Pulaar ka Wata won noon mo Timbi Madina. Non, message ko innetee e Pulaar ka yottike. Nulal ngal yottike. Hi, anndi message ko nulal. Kono no mari innde tigi tigi on. Anndi nulal ko ɓuri kon ko si a nulii goɗɗo. Anndi on message on koko winndetee. Way, ɗon kadi. Anndi ɓaawo ɗo hari mawɓe winndayno. Ɓe naɓa lettre. Lettre ko français. Ko honno no message no ma lettre, honno innetee e Pulaar? An ko honɗum annduɗaa? On tigi anndaa ɗum ɗon kadi nani. Ndaaro le on no mi ƴettuno ɗo, on no anni on si mi ari e Madrid ngol ɗo, ma si mi yaltide Italie, mi sattinanta hay e gooto. Ay noon o yii ko mi lanndima kon fof tigi tigi ara e musidɗo men o e ngol ɗo ɗum ɗo o anndaali. Hatta jooni min acci on ka nder commentaire ji, yo waawi en humpitude ko honno innetee. Hatta onon kadi si ɗon anndi, waltoɗo musidɗo mo on. Haray min jarniima tigi tigi o, min weltike ko min ari Madrid ɗo, ko min yiide Guinéen ɓe, haray min weltanike on onon Guinéen ɓe wonɓe gaa ɓen. Hatta si no woodi goɗɗum ko faalɗaa haalande ɓe musidɓe men wona ɓe ndaarde ma ɓen, haray aɗa waawi haalde. Min kam mbaɗi ka ɓeytugo fii fulɓe ɓen. Haray ke ɓe eto mo be waawa haala mum kam moƴƴa. Parce que ke importance waawgo haala mum kam. Kadi la mari wonde wota ko ɓeytugo e fulɓe e jama on e wallindir kadi moƴƴa joggondira. Ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴande. Kono ko ɗum mari conseil ko mokkata. Ko honno maakete ɗo? Ko Saliou Baylo. Saliou Baylo, ko honto e ka meɗen? Ko Labe. Honto e Labe? Kaala. Kaala. Awa haray si ɓe Labe, musidɓe men ɓe Kaala no ga haray ɓe salminaama. Mais nano ɓe inna ɓe Labe ɓen ɓe nana Pulaar, ko non woniri? Ah, seeɗa nani. Ne. Ko Mamum e Pita woni karamoko amen, ko seeɗa menen men nanta Pulaar. Ene, ko honɗum sendi haaloowo e nanoowo? Haaloowo e nanoowo? Ko honɗum sendi ɓen ɗon ɗiɗo? Haaloowo on ko yo haalu, nanoowo on ko yo jentito o faama. Hi, anndi no mi haaliri noon goy, min mi haali tigi tigi ko sendi on, mais si ɗon faala haalande goɗɗo, yon faala yewtande pay ko innon, ko ɗum ɗo sendi haaloowo, ko ɗum ɗo sendi nanoowo. Kono sifantorono mo fii yo faamu. Ke ɗon men joni tawi ɓe Mamum ɓe nani. Awa, jooni en feƴƴay ka lande ɗe won toon tigi tigi. Honno message innetee e Pulaar? Message wiyetee e Pulaar ko ɓatakuru. Ɓatakuru. E ko honɗum woni ɓatakuru? Fii haray wonande annduɓe ma wonande ɓe anndaa. E ɓatakuru ko waɗugol goɗɗum e kontinulal. Kontinulal. Kontinulal woni ɓatakuru. Ah, ko honno anndi? C'est exemple, a windu lettre. Naam. A waɗi ɓatakuru, ma a waɗu message, a waɗu ɓatakuru. Ko non woni. Awa haray musidɓe men ɓen no ɓe haaliri non ko non woni. Ɓatakuru woni ko mawɓe men gollirayno ɓaawo ɗo kon ka diiwe. Ɓe ɗaɓɓa kaydiiri ɓe winda. Ɓe inna ɓe jonni, ɓe neli ɓe honno ɓe waɗi nelal. Ɓe waɗi ka ɓatakuru, ɓe jonna yahoowo on woni mawɓe men ɓen ɓaawo ɗo ko gollirayno kon. Haray albarka mooɗon musidɓe men ɓe Labe ɓen haray on jarnaama, mi weltike. Awa, men jarni on nani. Assalamu aleykum. Haray fii musidɓe men wonɓe Madrid gaa ɓe wonirɓe dow gaa ɓe, no woodi goɗɗum ko faalɗon ɓe hewtinande fii ndaaroyayɓe on ɓen? Ah, min ko mi haalanta ɓe, haray ko mo be abono ka page ji musidɓe men ɓen, o faama martabaaji men ɗin, ko honno woni yaarude. Awa haray on nani, hatta haray mo be no waawi waɗde kañum kadi abonagol e page goɗɗo, na ko yoɓeteno. Donc haray inchallah en yiidi kadi e balɗe arayɗe kadi. Albarka. Awa, albarka, on jaaraama.